Ihe, wujjooɓe fayɓe nanngaama. Partagez au maximum possible. O ko Waali Ngara. Wujjooɓe fayɓe nanngaama. Wujjooɓe fayɓe nanngaama. Bandiiji. Ko ɓee ɗo woni wujjude paykoy koy Conakry fewndo. Debbo goo nanngaama ɗo ko Waali Ngara. Partagez au maximum possible. Naɓane yimɓe mon ɓen fof nani. Senditane yimɓe mon ɓen fof. Awa Lagine hewtii nokku goo. Ka leydi wuli ka kammu ƴawotaako. Jooni wujjooɓe boobo ɓen ɗuuɗi. O vidéo feƴƴuɗo ɗo ko Waali Ndera woni ko on ɗon yiwde ɗo. Ko sonnaajo wujjayɗo fayɓe kinaapa woni ko nanngaa ka quartier Waali Ndera. Awa on wowlanaama wanaa ka sama kala. Kala hawruɗo o vidéo ɗo yo senndutu mo. Hannde mo heɓi boobo yo aynutu nani. Sabu na saare Conakry nden jillondiraama. Hannde kadi gooto anndaa ko hombo woni oya. Paykoy koy no mutude. Ko anndaa e ko anndaaka. Ñannde wo e ñannde. Hay boobo penndu daɗa. Wanaa fii intérêt. Hannde hay mokko baɓɓe yo wattan yila. Si naa ɗum si neeɓii ɗo seeɗa e onon ɓe wujjay on ɓe naɓa. Anndingol on o vidéo ɗo ko hannde e juma woni ko filma le 21 mars 2025 e nder quartier Waali Ndera on. O sonnaajo mo yiɗon no ƴawne ka nder oto ɗo, o ɗo ko kinaapoowo paykoy. No anndirɗon non, woɓɓe no kinaapude wara, woɓɓe no kinaapude hirsa, woɓɓe no kinaapude lanndo mbuuɗi. Jooni leydi Lagine ndi, goɗɗo anndaa on to fokkitira. Fewndo ɗo ni, mo no mari paykun, yo naɓu kun annda haa kun naati ka nder école, so o yalta. Nde mo mari paykun, yo on tigi yahan mo ka lekkol si tawi leere yaltugol ngol yoni. Sabuna jooni, en anndaa ko on to fokkita. En interpellay ɗo non président de la République on, Général Mamadi Doumbouya. Meɗen toro ma jeeja ma yandi, meɗen anndi ɗa wakkili, hiɗa eti yer ma on. Meɗen anndi ɓe faala tuuninde laamu ma ngu. Kono accélère sécurité on e leydi ndi. Sabuna wartindiro ngon ɗuuɗi, wujjugol fayɓe ɗuuɗi, kidnappingji ɗin ɗuuɗi. Wallito jamaa on avant que ça soit trop tard. Ma ɗum, ko honno goɗɗo wata kidnappirde ɓiɓɓe yimɓe? Paykoy, ƴetta ɗum naada e suudu heewa. Hee, jooni ɓe yeeya yimɓe ɓen flagrant. Parce que jooni yo mi anndin on, Lagine depuis temps Alpha Condé, no woodunoo yimɓe yeeyooɓe organji. Ko wiyetee ko trafic d'organe. Yeeygol jope, yeeygol ko wiyetee ko, c'est-à-dire kala ko wontiri e nder reedu goɗɗo ɓe yeeya. Kala ko wontiri e ɓooƴere fof ɓe yeeya. Ɗum hino annda. Awa ko anndingol jamaa on, surtout ka quartierji. Aynitee fayɓe mum ɓe yiɗi. Aynitee fayɓe mum ɓe. Ka pantalon daɗaali wanaa dolokke daɗata, ma paɗal. Haray ko anndingol on, e no hulɓini, hino hawni. O yiɗe balɗe ɗo tun, Samoya, ko bobo mum penu kun heɓaali a yontere wujja ɗon. Donc, o yi ko feƴƴi kon Kankan. Hannde kadi ɗum ɗo ko Waali Ndera. Nde a ñande hari ko Kisooso. A mo sikki ɗum ko sama kala, yo jooɗo ndaara ko woni kon feƴƴude. Mo heɓi heɓa, mo heɓi aynaali. Mo heɓi aynaali, wiyata e bimbi ɗaɓɓita haa ronka. Sabuna noon ko ɓe wiyata kon e Pulaar, si woote waali haray joom galle naji, haray ko façon ɗum ɗo mi faalno anndintinde, ko feƴƴi kon Waali Ndera, ko woni ko ñallude fewndo ɗo ni Waali Ndera. No hawni, police on no wakkili hay gendarme on. Kono population e hoore mum, yo wallito gendarme e police on. Wassalam.